ɗum caggal mum Cheikh Oumar woni ɗon ko ñande alarba e alhamisa e aljuma balɗe tati ñande aljuma nde o juulde maɓɓe juma hiiri omo waajo omo yewta ɗon o dañi yimɓe jeeɗiɗo jaɓɓe mo ina jaaha tafsiru Sile Amad Bela Racine pete jeeri ɗon jaɓi ina yaha jeeyade biyeteɗo Demba Barel Dia jeeya ko perlel ɗon jaɓi ina yaha biyeteɗo Alpha Siré Samba Yero Lamine Gallo Moola Paade Sawa Nayyi to Sinthiou Jonki ɗon jaɓi ɗo pete ɗo ina yaha biyeteɗo tafsiru Malik Girlajo to Jongi jaɓi koɗo pete ɗo ina yaha biyeteɗo Salifi Eliman to Salde Teɓegut ɗon jaɓi ina yaha tawi ko almuudo ina jangga ɗon biyeteɗo Eliman Amadou Malum to Bagodine tawi ko almuudo ina jangga duɗal ceerno Aw ɗon jaɓi ina yaha ɓe ko ɗon jaɓi Cheikh Oumar ina jaha Cheikh Oumar so yeehi mana toro arti tawtaɓe ɗon ɓe pini subaka o wi Aliou Diagaraba Aliou annene kaɗa yaha Aliou wimo ala min mi yahani kobo nawata tew nawa dawaɗe Cheikh Oumar wimo ko pandiɗa hen oye nawi Elimane wuuro nawa kadi Diagaraba nden holde no wuuro Cheikh Oumar wimo renata wuuro kay ko Allah o wi Cheikh Oumar ne jamma hankinde nanmi aɗa waajonde mi nani mbiɗa aɗa sohli sagataɓe fetilaji al renoya diine Allah o yaha oy ko waɗi Allah rende diine mum Cheikh Oumar wimo aha a jaabima kono noon sa yahani joni ne ma yaha an noon aɗa fonno yaade saabu tuggude wudduma fay hoore ko laamu mehu tugde wudduma fay koyɗe ko waliyagal mehal oy so yiiɗi dey kono mi yahani caggal mum o namni biyeteɗo Alpha Mamadou Aw tanum tafsiru Jabiri diɗɗo juma pete o oy an Cheikh Oumar ko haali ko woni tugge wuddu fay hoore ko laamu mehu tugge wuddu fay leydi ko waliyagal mehal ko ɗum woni o tugge wuddu fay mana hoore ko laamu mehu yaltata koye ɓiɓɓe ma worɓe tugge wuddu fay koyɗe ko waliyagal mehal yaltoyta koye ɓiɓɓe ma rewɓe haala Cheikh Oumar noon no fiɓi mi wawa ɗum firtude o haali goɗɗum ne heewi caggal mum Cheikh Oumar yeehi mbimi on 1845 onon petenaɓe heeɗiɓe Cheikh Oumar jippino galle Aliou Pendo duwani ɗum beele somi jolama wiide tawde Aliou Pendo mana jippini Cheikh Oumar balɗe tati yeehi somi jolama wiide ko Tidiane en ko neɗɗo wawi hen tawde Cheikh Oumar addi lawol Tidiane e ko wona ɗum Cheikh Oumar haali nokkuje tati o haali ɗum Nioro o haali ɗum Dingirayi o haali ɗum mana Mafina nde o wi tew rewata caggalam jaygol dañem gueɗal tew rewata caggalam suma somi wi on waftuji sappo e joyyi Aliou Pendo juuli caggal Cheikh Oumar andu mum koko haɗimi jaygol ko mbawɗon hen ko Cheikh Oumar haali wona min e ko wona ɗum ko won mande jalti 1983 Cheikh Mountaga Daha Cheikh Oumarul Fouti ne yaha Fouta minen jaadi ndemin ngari ha min tolni Mbumba min kawrite délégation petenaɓe ɓe mbi Mamoudou minen pete fof min kawri ko ya lummin galle ma o Cheikh Oumar so ari jippo hen mbimi jaaɓi min jeeyi funnague min garti gallam mbiɗo mahi kuɓeji ɗiɗi mbiɗo waɗi douce kabine ɓe mbaɗi base hakkude galle Cheikh Oumar Mountaga Daha ari jippe galle he min gonde auto jeeɗiɗi pete fof ari heeƴe galle he pete fof sodanimo gaari Samba Ali Gorel sodanimo jawti min goto codanmomi gaari Baylel Thiam ujunnaje 4 e temedde ujunnaje 5 e temedde 4 27 000 francs kanko Cheikh Oumar o wi gaari petenaɓe codanimi ndi mi rokki tandiraɓe Cheikh Tidiane ina gara nani cikkita so gari yo ƴettu jawdi Samba Ali Gorel hokkimi ndi e ujunnaje 4 mi hokki almuɓe umminoɓe ɗon jaade am funnague ɓe gaari Mamoudou Dia sodanimi ndi yo waɗe e bottari ɗum petenaɓe ne tawa ɗum 83 kanko Cheikh Oumar o heɓi o wi Mamoudou Dia yalla waɗe gaari e jamanu ma ɗum c'est répétition mi nani e konngol Madana Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouti oy toujours tarique yahanno arta no wayno tarique yeehi arti e nder galle Aliou Pendo o e jaati duɗal ɓurana nani hen duɗal ɓurana nani e galle Samba Moudou duuɓi nogas e jeeɗiɗi hikka duuɗi ɗiɗi ɓurana ɗe gongal galle amen ngal sappo e ɗiɗo dokkama ɗon liiji komin honni ɗumen koɗi koye gallam ñande fof ɓurano janggue ɗon ɗum so barke dañama ɗon ko hawni hen wona pour Mamoudou Dia wona pour goɗɗo ko barke Allah e nelaɗo mo Cheikh Tidiane barke Allah addani pete ɗum ko pete jeeyi ko gueɗal pete no Aliou Pendo o way fof ko pete jibin ɗum no Mamoudou Dia way fof ko pete jibin ɗum kala koɓe dañi ko pete tan jeeyi pete jeeyi foof juuragol ngol mbiɗa ngol noon mbiɗa juuromo kanko Aliou Pendo e sababuji mbimami ɗi ko julɗo
ko tijaniyanke ko jaatigi Cheikh Oumar ko tanam min kanko jibinneno mbiɗa juuromo jiɗɗo waldemo fof walla mo wallanimi jarama mboɗo juuro biyeteɗo tafsiru Amadou Souleymani Gaye to Horko Ƴere mbiɗo juuro biyeteɗo ceerno Alha andira ceerno Boy to Woɗo Bere mbiɗo juuro biyeteɗo ceerno Amadou Diatara ɓurɗo andirede ceerno Amadou Dianjoli kanko nanni mana lijja Qur'ana e nder Ngenar mbiɗo juuro biyeteɗo Elimane Mamadou Boubou mana Thiam to mana Sinthiou Garba ɗi woni ziyaruji 5 ɗi mbaɗanmi mana kala hitande mbiɗo waɗa ɗumen mi juurima mi fuɗɗima juurade to wiyete Ganna Bolol mana musidɗo men bamen jiganaɗo men biyeteɗo mana Alhaji Adama Dieng mana tanum yadno koye Cheikh Oumar arti bamum Sinthiou Ganna Bolol kadi ko taniraɗo e Alpha mana salma jaay tenanta janggoɓe darman tenanta janggo ko tanum ɗiɗo ziyaruji mbaɗanmi Fouta joni noon so Allah ina haaji nduɗo lewru men ndu gonɗen ñande aset o ñande aljuma o 14 lewru ndu jaheten cuuɗi men so Allah na haaji ñande aset o 15 lewru ndu woni ne juuroto en jagaraf Aliou Pendoɗo Pete Jeeri ɗo ñande alet jaheten Janjoli Satigi ñande altine 17 woni juuragol ceerno Amadou Janjoli ñande talata jaheten Sinthiou Garba ñande alarba 19 woni mana juuragol men Elimane Amadou Boubou mo ganduɗa mana Thiam toon mana e Sinthiou Garba ɗum woni mana juurali meɗen ɗiɗo juuroɗen toon ɗiɗo tati hikka koye nduɗo lewru so Allah haaji no mbirumami ni 14 e 15 Pete Jeeri 16 17 Janjoli 17 19 Sinthiou Garba ɗum ɗo ko hunde e juurali ɗi mana ko mbaɗeten to Fouta to kala hen kaɗen mbaɗa ko yamirode ma mbaynoɗen ceerno Muntaɗa kañum hande jooɗi e jonde Cheikh Oumar Fouti woni guite men woni juuɗe men woni koyɗe men noon Allah weela waɗi eɗen duwanomo kanko e ɓesgu Cheikh Oumar foof eɗen duwanomo kanko e hohoɓe diine l'islam foof eɗen kesɗitina aadi e makko kala keɗen mbaɗa koye yamirode makko wonata so tawi Allah haaji inchallahu ɗum woni namdal ɗimmal ngal namdiɗa ngal an Abou Diop bisimilla ɗum noon namdal men tataɓal e cakkital ko wonko teskimi e mambo ɗanndima mbatta yewta tawa ko e yeeso namnade ko kalɗa joni koko minɗa ko e gueɗe goɗɗe ɗe golliɗa an e waɓe no ceerno Amadou acca ko soma jaam ñaaji wonko jeeyi noon mi wiya ceerno Mamoudou ɓetti ko hakkude ceernago e ceɗɗago ala hen foof ko duñata goɗɗum ɗum mbiɗa jogui bandaji ma ɗi ganduɗa ene wawi mami arto hen donc so tawi ceerno Mamoudou ɓetti ko hakkude ɗo ko hakkude Ndimangu hakkude Fetel hakkude Comci hakkude noon e noon e gayna hakkude Wudere ko nandi hen holko pamtami hen ɗon eyyi pamnanmami Abou andi mi wima nane Fouta belaɗo mettaɗo sa yiiɗi raɓɓiɗinde haala mbiya ka pullo tawde kalta pular Fouta Toro Fouta Dialo Fouta Kengi Fouta Masina Fouta Adamawa Fouta Niger Fouta Nigéria Fouta leegal no wonno e Makka ne wiye Misfal Fouta leegal no wonno e Misir kala ɗo gonɗa Fouta ɗon jeeɗa hen ka pullo enen fof ken fulɓe enen haaloɓe ɗe nde wonno noon neɗɗo ñemtinta komo yiɗi yahuda en wiyeteɓe Israil ummiɓe annabi Ibrahima koɓe kinɗe 12 ɗum waɗi Allah sekaniɓe maayo ngonde Moussa fi sawrume hayre cewle 12 sewle fof andi ɗo yarata arabeɓe ne ñemtiniɓe arabeɓe ne ko kinɗe 12 enen ne mawɓe men Fuutankoɓe ina gandi ken fulɓe leñol ngol ko pullo ɗemgal ngal ko pular ɓe ceekani en kinɗe ɓe mbaɗi kinɗe 12 kinɗe men 12 ɗe hen kinɗe 5 ko rimɓe hen kinɗe 6 ko ñeeñɓe hinde wotere ko belindinde kinɗe 5 rimɓe ɗe ko pullo e ceɗɗo e toroɗo e cubballo e jawan ɗeɗo kinɗe 5 ko rimɓe kala hen jasumɗo hoore mum ñaago goɗɗo o wona ñeeñ goɗɗo o mbimi pullo e ceɗɗo e toroɗo e cubballo e jawanɗo ɓe 5 ko rimɓe kamɓe poti keedi gese jeere waalo nandi mbaɗi hay goto waaɓe sendude eɓe ndesodira kinɗe 6 ko ñeeñɓe baylo na ñeeñe jamdi sakke na ñeeñe cawgu maabo na ñeeñe lefol
labbo na ñeña leggal bambaɗo hoɗata walla ñaña wonɓe welata dañani hirade gawlo awlata hakkude yimɓe ƴettuma mana Matam nawma Bakel ƴettuma Galwe nawma Pete ƴettuma hoore fonde nawma Bokke dañani hirade ɓe jeegomo ngol ñeeñ ɗum fof ko ñeñata jeegomo ñeeñɓe ɓe joyorimɓe sappo e goho leñol gotol beele ndendi leñol jiyaɓe ala ko firsata e hunde jiyangu wonno tawa kefeero mbiya ɗum naati dine l'islam wiyami natani mbiya ɗum wi la ilaha illah wiyami wiyani mbiya hokko julɓe lempo wiyami hokkani mbiya woto toon julɓe mbiya min tawi nanga ɗum ngan sangade nangande e joomum ko maccuɗo taw maccuɗo holko woni majjuɗo yiiti koleji mum yo e lawol mum majjuɗo wonno janggani janggi wawi andi dine yo e lawol mum jiyaɗo ni yiira joni en gandi ko woni yo e lawol mum ala furtata so jomum wi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ina harmi wiide ɗum ko maccuɗo ina harmi rufde ƴiƴam mum ina harmi ñamde jawdi mum ina harmi kettude kaake mum e saria illa ma samahat bihi nafsahu an ɗibi khadirihi bil mawaddatu sar'iyya so wona ko fittandu jomum newni wela totti dagati ɗum noon haaɗi koɗo Cheikh Oumar ɗo on fellanno jeyade saabu Allah yaɓɓi koye fela koyngal nelaɗo Allah sallah alih sallam Cheikh Oumar ɗon haaɗi o heddi ko maccugagu nder Fouta ngu ko heddi en ko heewi hen wona gonga illa noon dañanoɓe toon to Cheikh Oumar to gadda e nder Fouta eɗen gandi maccuɓe hewɓe nani Fouta ko seekiɓe enen mbiyen sen mbiyanoma maccu tan mbiyata ko bamaranke nde wonno jiiɗenɓe ko seekiɓe walla ɗemɗe mabɓe tawa laaɓani ɗum noon ko ɓen kono ko wona ɗum kam e nder Fouta o ala ɗum ɗon wona gonga ngun maccugagu ko mana ha joni way kono annama mana min ɓuurma doole tan walla mbiɗa toñma ɗum woni mana ko kalanmi wiya maccuɓe dañaɓe ɗum ɗo ɓe ane maccuɗo jiiɗi yettode ala ko mbawɗa hen ane maccuɗo keedi waalo hokkatama askal ane maccuɗo keedi jeeri ala ko mbawɗa hen ane maccuɗo keedi kalace galle awa ɗum e guinde aadaki ɗum e wuuro he maccuɗo ala jelogal an ala jelogal ɗum noon ngun ɗon maccugago holko addi ɗum mbiɗa heewi haalde mi wiya addi ɗum ko bewɓe nayo kamɓe fof koɓe joom leppi en bewɗo Ngenar ko El Fekki Boubou Siré to gawol ko joom lefol ko bewɗo Bosoya Abdoul Bocar Al Doundou Segele mana hol toon to Dabi e Odiji Bosoya bewɗo Yirlaɓe Mamadou Sili Awad Belara Sili ko joom lefol ko ganano bewɗo Law Ibra Alma Mamadou ɓe goni bewɓe Fouta ɓe gaddi janguji ɗi ɓe gaddi duppodiral guure ɗe duppodiral galleji ɗi tawi hankkadi alma meɓe dañama jamaji mbaɗama jumaji mbaɗama mana eɗen gañodire koye men gueɗe seyɗane noon ko ɗum wonno kinɗe Fouta ɗum woni leƴƴi Fouta min mbiɗa holto jeeyata min ko waɗɗani ko ɓaadi joni ko komi ceɗɗo ɗum Allah waɗimi so woɗɗi seeɗa wonta pullo ala ko wawa hen ko pullo wonno wonta pullo rutto hen saabu Fatimata Mariame Demba Booli Siré ko ɓi arɗo gueɗe yette ko Ba Jibini babam Abdoul Siré arɗo Birama Yero Didi to Guimi Jibini mana ha joni Modi Abdoul Modi Jibini Samba Mudi Samba Jibini babam ko jayete pullo filite ko arɗo pellel ko pullo somi wimi wona pullo jofata kono kinɗi ɗe tawde peccama noon wonno way ɗo pete ɗo gandirami ɗon ko ceɗɗo ko ɓeydi tinude ceɗɗa ngu ko Ali Pendo mo juurotomi on jogui bandi ko debbo ne wiye Matal Sogui Fatim Ganne kam yiiɗi yuma e baba Matal Sogui o Jibini Samba Matal Jibini babam on ɓeydi mana ceɗɗa ngu jokki ɗum toon babam ne jogui koyɗe goɗɗe to Sadio Demba Welende faaɗi guijilon on ko koliyaɓe omo jogui koyɗe faaɗi Horko Jere omo jogui koyɗe faaɗi Janjoli ala ko mbawmi hen ɓen jiiɗi koye seɓɓe ɗum ko ceɗɗago ɗo feccaɗo pete ɗo ceɗɗago tan Mamoudou ko ceɗɗo jiiɗi koye jooki Galwen nenam jibinɗo ɓe on ko Ali Pendo jibini ɗum d' accord kono noon ko ɓi dado Mamoudou Horsi Demba Oumou Douli Diamboucar Alhaji Amadou arɗo Sada mo kalanmi o arɗo sayboɓe to Galoy ina andi kalanmi ko galleji amen kuccodiri ina andi Mamoudou Horsi mo innirami o tanum nenam o mo innirami o galle muɗum lowre muɗum tan lowre Mamoudou Horsi Galoy ina andi temedere galle yalti hen ko kalanmi ko omo andi ɗum ko seede ɗum noon nde kinne ɗe pecca ha kadi gasi lelima joni o Mamoudou Dia saɗa yiiɗi ko welat ɗum tan wi ɗum ceɗɗo saɗa yiiɗi ko welat ɗum wi ɗum jagraf ko ɗon woni gonga ko heddi ko enen fof ken fulɓe kono Mamoudou kay hannde o ko ceɗɗo Mamoudou ko jagraf seɗɗo ko jagraf pete ngol lefol filete pete gon talfano to ngol woni to nde Qur'ana o gasi min mi jibina tan jimi puccu mi wattu hakkille tan jimi fetel
waɗi noon galle babam natirimi jangde ko duuɓi joyyi kadi fof ina andi galle babam meeɗani jooɗade huddu men hukumaki puccu meeɗani yiide ceernam jangguinɗomi o kadi fof ina andi waktu fof n'importe quelle heure mo garɗa e galle makko indema ngu no humi ceerno an muktar jamdi min mi jibin tan jimi puccu mawnimi koye puccu mi jibin tan jimi fetel mawnimi hen ɗum pijirmi ɗe gueɗe ɗiɗi goni gurdamam e aduna puccu e fetel fetenaɓe ne gandi ɗum pijirmi ɗum mawnumi sa nawi kam to janggoɓe ɓurana ala ko nafata puccu e fetel yaltata hen sa nawi kam to janggoɓe sari ala ko nafata puccu e fetel yaltata hen sa nawi kam nder galle Say Oumar yejjita ceɗɗagu de woppetake sa nawi kam nder galle Cheikh Tidiane ceɗɗagu yejjittaki deyi nder galle Alhaji Malick ala ko nafata bandaji mi waɗi mi waɗa waliyaɓe Allah mi haala haala mumen mi fawata hen bande gumala beele miɗo welto jiɗɗo heɗade Say Oumar foof e Alhaji Malick e Cheikh Tidiane mi waɗorto hen gumala ɗum kam ko alay saago tan ala no watte min ko ɗum parnotomi ko ɗum Allah waɗimi ko ɗum gonmi jeeyami koɗo pete jeeri ɗon jibinami ɗon nenam jeeya ɗon babam jeeya ɗon mawnumi ha ɗo gonmi ɗo ɗon janggumi Qur'an mi anda goɗɗum sona ɗum keɗagu noon ko ɗon woni musidɗammo kalɗa o noon Alhaji Amadou Yero Acci tanum Elimane Hammadi to Rindiaw Lasli mana ceerno Souleymani Baal nde ittata muudo horma nde ɓaggi koye tani ko to Rindiaw kanko Alhaji Amadou Yero Acci mbiɗa andi ko khalifa e halifaɓe lawol Tidiane o wondi e ceerno Hamidou Ndendori ha ittimo fektimo to Alhaji Saydou Nourou Tall Alhaji Saydou Nourou Tall ittimo fektimo e ɓiyum Cheikh Mountaga Daha mbiɗa andi kanko Amadou Yero Acci ko khalifa e lawol Tidiane ko joom Qur'ana ko joom Saria ɗo woni ɗo ko mbaɗa ɗo respecté ko ganda ɗon kono ɗo reno ceɗɗagu de ɗo reno Mamoudou Dia ceɗɗagu komin sehilaɓe de kono ceɗɗagu memetake somi ari tan yo won ko woni komi wona komin goni ko min jokka cehilagal amen ɗum tan woni kabaru o so Allah jaaɓi ɗum woni joni ko keɓotoɗen yaade e juuragol mon ngel mbiɗen ñande aljuma 14 lewru ndu e ñande aset 15 lewru ndu pete jeeri ñande alet 16 lewru ndu e ñande altine 17 lewru ndu Janjoli ñande talata 17 e ñande alarba 19 Sinthiou Garba Alhaji Abou joni noon mana en gari hen kadi ha ɗo mi fuɗɗi Alhaji Abou yo Allah mawnine wanma Alhaji momin duwanima o ha joni konnguɗi kalannomi ɗin tan mana deftotomi Mamoudou Dia aɗa yiɗi koye welata ɗum min wi wiyedemi ka ceɗɗo ɓuuranimi wiyede ka julɗo komin wi noon min wi wiyedemi jagaraf ñalawma goto ɓuuranimi gallam aljanna komin wi noon min wi Mamoudou Dia ceɗɗo jeeyaɗo pete jeeri ceerno mum Qur'ana ceerno Amadou Moukhtar Jamdi yalla yurmo yaafo ceerno mum Saria e lawol Tidiane caggal Cheikh Tidiane ceerno Hamidou Alpha Moussa Sy mo fana ndoro galle Allah ñalawma hande o ɗo ɓaggi gonɗo yeeso mum emo wondi ko suuɗi e ko feeñi ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Fouti eɗen duwono Fouta yalla addu toɓoye ilam reena kala ko bonnata waɗa barke e maaƴe calli hebbina liɗɗi jawdi darindi soñca kosame nebam ha heewa remoɓe daña ha heewa yalla sellin ñawɓe jaña ɗanniɓe mawɓe yalla ɓeydu balɗe juɗɗe hokka battane moƴƴi sagataɓe yalla moƴƴin sagatagal mon fof ko liggoto yalla waɗan ɗum hen barke sukaɓe yalla wurnu ɗumen e diine mawni ɗumen waɗa ɗumen hen ardiɓe leydi men tugude président Abdou Diouf ha yetti délégué quartier eɗen duwonoɓe yalla hokku en jaam hokkaɓe jaam soɓe ɗanaki en ɗanotako eɗen duwono gouvernement o eɗen duwono président Ladi Biliko e premier ministre mum e gouvernement o foof eɗen duwono Abdou Khadir Sissoko président assemblée e assemblée foof eɗen duwono dendagal musidɓe yalla addan en jaam yalla reen en yalla hokku en kawral hokka en jeyre yalla sellin ñawɓe jaña ɗanniɓe yalla waɗen almuɓe Cheikh Tidiane ɓe ɓorata ko ha yawmal qiyamati ha caggal ɗum Allah jarama en beltima mbimi calminanami koreji maɗa mana radio Dunia maguilendi nuygu dilen ziyara dilen dokkel dilen ñanal wa radio Dunia lu dale ci directeur bi ɓe ci directeur scène bi ɓe ci animateur yi ɓe ci ñi wax fo yépp ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm may leen wér ak gudd fan ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen inshallah bu ñu tàggoo Ceerno Muntaga suñu xalifa suñu sëriñ suñu lépp bu ñu joxee ndigal ñu def ci li wax bu neexee yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin
الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يلا هكو ان جام يلا ادو جامي لeydi ndi adda kawrale deje hokka en suto e suudare hokka en balɗe juuɗe batan moƴƴi wassalam selaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe mi sikki ala ko ɓeyte kaɗo haala nde wonno en mbino so tawi en kuccidi e oɗo jignaɗo ko windi ko tan so haali yimɓe paamat ko ɗum saabi yimɓe fof paami no fewi no fewi no fewi no fewi o fammi no foti kaweli e seykouma haaɓa no foti ha joni to jibina e holto nde wuto jomi ko holko woni dagambere holko woni bandiagara hareji ɗi ganduɗa ɓi ko Amadou o waɗi caggal makko o fodde ha joni kanko hareji makko 222 ɗi ganduɗa ko Amadou ha joni waɗi fodde ha joni 222 ina wayno ha joni baɗi ko ha joni Tidiani Amadou fodde 313 ɗanle makko fodde 16 e nder duuɓi 16 yaadu makko laabi 3 laabi 3 no mbinoɗen so tawi ɗum ƴeewama ina ɗeɓi nandude e golle Alhaji Hadrani Mamadou ɓiɓɓe makko capanɗe joyo debbo e gorko gandal makko o fodde ujunere e capanɗe 7 e fannuji ɗi o reeni fodde 313 senaɓe makko 300 almuɓe ɓe ganduɗa almuɓe makko fodde million ngaji 7 temedde 7 capanɗe 7 ujunere e dendagal defte ɗe o windi fodde capanɗe 7 e ko nandi hen bandiraɓe on paami ko ɗum ɗo woni maayo gandal ngo Alhaji Hadrani lumbani en fodde ha joni capanɗe 19 gueɗe makko birniɗo to banggue halwaji capanɗe 6 e juuluji makko ɗi ganduɗa ko juuluji keewiɗi ɗi ganduɗa ko tentuɗi capanɗe 7 wonde kadi ha joni e gueɗe goɗɗe ɗen mbawa limtude e o famni en kadi tigui rigui wonde jeeyi holko woni leñol ngol holko woni ɗemgal ko sende ɗemgal e leñol e kanko hol hinde nde o jeeya kanko Alhaji Hadrani Mamadou bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e ñalawma hande o ma won wiiɓe hinno ko sago taw ɗum yawti holko saabi ɗum jokkani kono noon paamen tan no liɗɗi piwi foof ko noon gawirte ko ɗum saabi ko ɗo yewta nde haaɗi so jeeɗo ñaawi ma en garten e jewte goɗɗe gaddanen bandiraɓe dennangal koɓe cohla hono mawɓe waaɓe ni no Alhaji Hadrani Mamadou Loliɗo Mamoudou Diani on paami noon leppi makko kewɗi min kewno wadde ko jimɗi ɓurana min kewno wadde ha joni ko yimɓe sukaɓe men ɓe ganduɗa jeeya ko duwe e ñalama hande o noon so min cuuɓi ha joni ñawla Mamoudou Soma Dia Ibnu Soma Dia Dar Halayɓe ko wonde ko tota makko gaga ɗum ni ñawlana welamo o nani ko haale ceddago ko bilanita hande soir ko ɗum saabi ko ɗo min mbaynoto min ɗacci ɗon kadi e ñawlo o mo ganduɗa so tawi huuɗi tan ko siftinde hanki ɗum noon ko sanga e sangaji ñalɗe e ñalaɗi ñalɗe Allah keewi a limotako